tigi arde kadi hawrude ɗeɗo caɗele e darade hen darde muɗum tinde eɗen gandi oɗo saaha ko ɓuuri hewde walla ɗeɗo caɗele foof batteɗe ha tengti e pulago o watte eɗen gandi ko heewi won toon ko ƴetta ene takka e fulɓe ha tengti to wiide fulɓe ko kañum en goni jihadis en e ko nandi hen anne holno jiiruɗa ɗum holko mbawɗa sifanade hen yimɓe ha yimɓeɓe certina holko woni pullo e holko woni jihadis. ɗum en kaali fa en tampi ka en tampata ka en tampiɗe ka en tampata saabu so timma e fayde tampuɗa a jokka ko pullo sa wi pullo fo jihadis ɗum ko boofi masalan enen Mali ɗo hannde ɗe jaa milioji 5 Mali fo milioji 20 sa fecci Mali pecce 4 ko enen goni feccere wotere afan eɗen mbawi wiide enen jaati ɓuuri leƴƴi ɗi fo hewde so enen fof en kawri en laatake jihadis en bama ko ɗo jaati yimɓe jotta ko wona haala faalirade ko wawa laatade ɗum ɗum kay go'o joni sa holli mawɗo kammo wi yiya e celaɗo saabu o sali saabu kammo ka tiggitiɗo fof yiyan fay bumɗo jamma ne yiya koode a yiide fay dambigaɗo pinkaɗo joni neɗɗo so dambigama jamma ne tiggiti fof yiyan kammo oko no Allah golliri woɗi eɗen andi jihadiyagal no warde jihadiyagal ko burdaɓe gaddi ɗo hoore on no heddi fa han wo iyade akali ina woodi fulɓe tawtuɗo ko wari fuu yimɓe fof naata eɗen jogui oŋoyɓe en jihadise eɗen jogui keyta en ko jihadise eɗen jogui dikko en kula jihadise eɗen jogui diallo eɗen jogui bari eɗen jogui fuu siiji ɗi fuu eɗen jogui seɓɓe eɗen jogui haaɓe eɗen jogui bamaraɓe fuu ngo e jihadiyagal ngal sawa ɗum jihadiyagal mi anda saabu yoga mbiya terroriste yoga mbiya jihadiste yoga mbiya bandi yoga mbiya homme armé non identifié ɗum woni worɓe jomɓe malfa ɓe andaka woɗi gorko joom malfa mo anda haka wona pullo caggal o anda haka ko noon bindata neɗɗo sa wi o gorko o joom malfa o andaka fetel o jogui ka anda o homo woɗi wona pullo mo andaka wala leñol ayi woɗi ɗum no hani andede mais kamɓe ko ɓuuri fuu waddude caɗele le leñol men ngol fa wiye o enen tan woni kanjum ko yaltoɓe no kaala ɗemgal men ngal soɓe gaɗi ko boni ɓe jaltan ko fulfulde ɓe kaalata bon sa hettineke neɗɗo no haala ɗemgal a wawi wi tan ɗemgal ngal ko jeeya toon ni jomum waɗi ɗum woɗi fulɓe to sa daari le leyɗe men ɗe fuu na ley diwanuji men ɗi fuu ne wawi tawi a wana a ceɗɗo na a kaaɗo na a bamaranke mais fulɓe pinduɗa aɗa haala fulfulde aɗa andi finata muɓɓe aɗa yiɗ ɗumɓe aɗa dura aɗa waɗa foof pullode no fina le woɓɓe rema tawa fay durata tawana haala maɓɓe yoppa masalan joni wasulu fulɓe goni toon kaɓe joppi fulfulde ɓe joppi durgo ka hande ɓe laatake ɗemgal ngal bamarankore fina tawa o bamarankore kaɓe fulɓe woɗi batte ɗemgal du tan watta neɗɗo si woɗi motti anduɗo motti fof hande no andi wala toon leñol ngol haalta fulfulde eɗe andi haaɓe fa nantodura jaati fulfulde kaldata sana joni ko basi o wari saɓe natti wiide ɓe kalan bamarankore e françire hakkude maɓɓe yoppude ɗemgal fulfulde sana ɗum kaaɗo e kaaɗo sana kalda fof fulfulde kaldata woɗi ɗemgal ngal yimɓe poti e maggal ɗemgal o forbano fay goto jeeya woɗi ko wiyete fulɓe tan woni jihadiste ko fenade yimɓe fuu na andi leƴƴi ɗi fuu ngo hen won iwoɓe Mauritanie won iwoɓe Sarawi won iwoɓe Libye won iwoɓe fay France fay tubakuɓe ngo e jihadiste afan jonne enen kokka darje muɗum saabu ɗengal men ngal ɓe kutorotto ɓe ƴoññi yimɓe meɗen ɓe paamali ina goni no haala ɗengal meɗen so diina mbiɗon diina alsilama ko mbiɗon arabu kañum ka waddira kaale arabu fa cewton son kaali arabu moye andi kalɗo arabu iyadde iyagali min ka illa miɗa settino haala makko mi nanaymo haala tamasek heewaya fay somo haala arabu o haalata tawene Bamako ɗo o wonno o kananke kiɗɗo jaro doro o sela e jaati mi taƴori ɓurdani ka wawa ɗum kani so wowti wawa yadde mi taƴori sela e fay yartoro ka fa hannden no heddi arabu haalata o diina haɓonto kam woni hoore Hamadoune nde haali fuu wiyan kanko woni hoore muɗum woɗi Hamadoune e hoore o jokkuɗo ko saabi wiye fulɓe mbiye tan no iyadde Hamadoune limton woduɓe ɓe mo wala ɓen joppon yimɓe fof ɓiɓɓe leydi so batte natuɓe fuu watta leñol fuu yimɓe seeɗa wawa ɓe gana responsable yimɓe ɓe gana heeƴaɓe yimɓe so tawi joni eɗen andi fulɓe ne jogui heeƴaɓe saabu hunde fof ko waɗi torra fu garɗe meɗen gandoto jiyen tabital bon so tawi no tabital pulaw kam waɗi déclaration wi min natti diina jihadiste en minen min jihadiste en ɗum min kaɓonto so weeli on mbiyon fulɓe fof saabu nden ka keƴaɗo fulɓe fuu on yalti wi kamɓen ko jihadiste mais on yalti wi gana neɗɗo mo anda fay ko woni e baɗo en jeeyi ɗum kina ko wi naati jihadiyagal mbiyon on ka kañum haali woɗi fulɓe fuu kañum hen fayi ɗum dara ɗum tangeke hande Burkina ɗum tangeke Niger ɗum tangeke Côte d'Ivoire ɗum tangeke Benin Togo ɗum won nokkuje ɗe fuu ɗo fulɓe goni fuu ɗum daara yaade woɗi so enen en tinnaki enen fulɓe tan ɗum tiiɗa e men sanne saabu ko nandoyten nde en nandan hono kurde en ɓe no goni Syrie no goni Iran e Irak hakkude ɗon ɓe goni
frontiére ngaji ɓe gonga immiɗo fof fiyamɓe fami na sana ɗum de nanna hono palestinien immiɗo indo israël en ngari jooɗi dow leydi maɓɓe no konaɓe no mbara ɓe egginiɓe fa ɓe ngala ɗo ɓe goni araɓeɗe fof joppi ɓe koye maɓɓe hande en heddiɓe walludeɓe tan o iranais en ɓe gana ɗumani gana araɓe ɓe tan keddi walludeɓe araɓe fof joppidiɓe koye maɓɓe woodi enen fulɓe to sen tinnaki aɗa andi no wiya en ngala ɗo jeyɗen neɗɗo ɗo woni fof wiyete koɗo alors que tawa ɗo joɗɗa waɗi duuɓi temedde joyi na duuɓi temedde jeegom wiya a jeeyaka toon homo wawi haalde ɗo jeyɗa woodi sen tinnaki fof ko jokki en ko ɗum tampinayi en faysa ɗum timminta en laabto tan egga hoɗaɓe enen kadi yiya fof en tappaɓe en riwaɓe en honaɓe nde yiya fof ko boni fof hooƴe watte dow men diina so gonga diina islam en ka anduɗen ka en pinu tawɗen eɗen jiiɗi eɗen jokki kako woni joni ko wona yimɓe fof goni hen wona yimɓe fof kaaja ɗum wona yimɓe fof andi ɗum ko heyɗi no hunde ko heyɗi famminaki jokkaka tafon so ɗum heɓoyi sembe hatta jokkede ni mbawɗen wiide. A jarama Hamadoune Dicko min beltima no fewi ngol ɗo